komin Musa Bambaɗo wonko jooɗi e jonda weltare sanne, goɗɗo jooɗi e nder galle am jaati hambo gorko pullo woni sababu jonde nde e barke jonde nde e jikke jonde nde e dalila jonde nde e weltare jonde nde. Ko gorko pullo tawe jaare lutte namde bo cikel badel e baydallahi Al Husseini Al Hasana, wela ko tawete ɗon ɗo wiyete Sare Demba Wulli Wessa, gorko pullo omo fina e nder leydi Angleterre. Seydi Ba noddirteɗo Bakary Aliou Dialalo Ba, eɗen jooɗani suudu yaalal ɓe joɗaɗen. Min Moussa Bambaɗo e nder galle am jaati e nder région Kolda, fewnude bandaji, fewnande ɓiɗɗo pullo mbar yimɓe ɗiɗo dañi sanne. E ñalgu altenen balɗe jawi lewru juillet, hitande guluje ɗiɗi e nogas e go'o, eɗen jaggi e tuggere Bakary Dieng. Eɗen pewnana gorko pullo tokara Bakary, e mbi ko Bakary Aliou Dialalo. Seydi Ba wela ko tawete e nder leydi Angleterre, mbarwal mbarwadi ko taal bele heɓe garñe ñaague pullo o, o bonnande jikke ñawa kala e ñaagotoɓeen. Kañum Bakary Aliou Dialalo Ba on ko moƴƴo Seydina Aliou ngaran e jinnaɓe mun, on woni Aliou gañaɗo Ba jinnaɗo makko gorko sanne. Allahu akbar. Gonga tigi isken Allah goɗɗo jagguiɗo e daaɗe Colli Erde runti hen, mi arti e daaɗe Gambaruji. Ɗum won ko min Moussa Bambaɗo mi rentindinde wonde ɓoggol gotol nullude pullo gorko hono Bakary Aliou Dialalo Ba. Koyemi Moussa Bambaɗo mboɗo yiɗi pewnanami banda sanne, banda o wona banda nimse, banda o wona banda koppiye, banda o ko yidde, banda o ko fodde, banda o kañum Bakary Aliou Dialalo Ba pullo pinaɗo yara keddam, yara kosam, yara nebbam, yara gaaji,
andi sibito pilla fini subaka ayarani ataya ayarani keddam ayarani kosam ayarani nebam ayarani gaji wata wulni bubulla ma biya dum ada yara mone sanne sanne Bakari Aliou Dialalo ayarani mone bullo jarawo gaji e kosam e nebam ngarten e family ha kanyum Bakari Aliou Dialalo on ko moddi seydina Aliou be mbi ko Aliou gagnado ba on woni jinnado makko gorko siwana dum en garat e jinnado debbo on woni daado demba bayeso kanyum daado demba bayeso on ko jinnado debbo kanyum Bakari Aliou Dialalo ko o taanirawo gagnado ba e demba baye ndesan kone on dañi ko wada barke seydina Aliou ko ñaaginoɗa Allah ko Allah jaɓi daado demba baye seydi so ko ñaagino on Allah ko Allah jaɓi dañje ko waɗa barke jibinde ko molete jibinde ko jokkete ɗum ɗon heɓima ɓe dañani miɗen hono ndiɗo mbarori wona Afrique wona Europe wona Asie jogiiɗo teddungal e tagore alsilame juurɓe jaɓanaɗo jiɗaɗo malagel ɓi malagel nene mo daɓɓo dande wutte mum jaggetake sanne sanne seydi Ba jon noon gartene ɓeyguure makko kañum Bakari Aliou Dialalo Ba o resanen ko jabarowɓe rewɓe ɗiɗo kono puldebbo noddirteɗo on woni Ansata Mansa so kañum Ansata Mansa so ƴeewal jewɓe mbo serketane merketane e jamɗe e jikke e jorobo yahata yaade omo leƴaddade sanne sanne garen e debbo makko ɗimmo on woni Harkata monde sane kañum mbiyammi jomba jomba jombi laani ɓe ko jinnaɓe am sanne jogi teddungal e joom galle maɓɓe ɓe jogi yurmede e joom galle maɓɓe ha e musidal joom galle maɓɓe hono Ansata Mansata so e Harkata monde sane yo bandiraɓe jon noon garten ko e ɓiɓɓe Bakari Aliou Dialalo Ba e jaggude e tuggere Bakari Diane tokora makko sanne o dañi ko pul debbo afo latiɗo e afoji afo ida heɓede rokka rokka wawi jogade on woni Harkati Bakari Aliou Dialalo Ba kañum Harkata Bakari Aliou Dialalo Ba on woni afa makko garen e ɓi makko abbiɗo e Harkata on woni Bala Coumba Moussa ɓe mbi ko Moussa Bakari Aliou Dialalo Ba namo gonga tigui is
Tamaskan Allah. Nam. Si engimmi ma golle bala kumba Musa. Do noddi ko Sayidina Aliou. On woni Aliou Bakari Aliou Jalala ba. Jena ba Bakari Aliou Jalala ba e Hammadi Bakari Aliou Jalala ba e Ibrahima Bakari Aliou Jalala ba Nesan be ko bibbe Bakari Aliou Jalala Seydi ba Rabbi Sayyidina Aliou on woni Aliou ganyalo ba e dado demba baye so be do ko taniraabe mon jonnon kanyum Bakari Aliou jalalo ba ngaran e bandiraabe mon e mbo iwdi ndesan ngaran e tugge basaru sellu ko yaada mbaalo en ngari e iwdi Bakari Aliou Jalala ba ngaran e mawna makko on woni harkatu Aliou Jalala ba o minitani mi ko Bakari Aliou Jalala ba gondo sababu jonde nde e barke jonde nde e jikki jonde nde e dalila jonde nde o yimi Moussa Bamba do mbimi nam o yimi jew telephone maba mido yidi nuldami e carte d'identité maada o nuldi kam ujunaje ujunaje o yimi timmi yimbe jisken Allah woni tigi pullo fati wadde on nuldi kam choppu ngari kanyum o yimi choda pade le nyami verse ignore de tirtumi kalisi o ngandumi do o wana choppu pade ko choppu ngari Allahu akbar koni Bakari Aliou Jalala ba kono ma edo sadi hebde sanne ndesan o minni tan mi ko gorko pullo noddirte do Paté Aliou Jalala ba e duude jaaje Aliou Jalala ba e kumba Aliou Jalala ba kumba e kumandanji e penda Aliou Jalala ba e Ibrahima Aliou Jalala ba on Ibrahima ko kanyum woni almame e der sare demba wulli wes ɓeɗo ko iwdi Bakari Aliou Jalala Seydi ba si wona ɗum en garti e sehlaɓe makko Bakari Aliou Jalala ɗo noddi ko Isa on woni Isa demmoy ba Mamadou Amadou ba e Sara Abdullah Sar e Baboubou Demba on woni Baboubou Demba e Ba Khalidou Douka e Ousmane on woni Ousmane Thiila e Oumar Sissoko
kanyum Bakary Aliou Dialalo wiita e jejjitani sehel makko gido makko jinnaado am on woni Mohamed Bakary Hamad Farana Bambaado international Bambaado Afrique Europe Asie Bambaado leydi Mali Bambaado e der leydi Guinée Conakry Bambaado e der leydi Congo Brazzaville Bambaado e der leydi Niger Ndesan Bambaado e der leydi Senegal Gambia on woni Bakary Hamad Farana ko taniraawo wel makko won ko jodi e jonde de taniraawo alaji jengi e sana sigi yewtude gorko pullo on woni Bakary Dia e jaggude e tuggere Bakary Dia jodanaade gorko pullo tokra makko on woni Bakary Aliou Dialalo si en gimmima e golle musidal men julbe garti e tukere ñon ko mari jodanaade gorko fulla on woni Bakary Aliou Dialalo ba jeeɗo e nder saare demba wulli wesde arsike o joɗɗinima e nder leydi Angleterre wondude e rewɓe mum ha e ɓiɓɓe mum e sehalaɓe mum joni noon eɗen gabbo lycée o hotokano en ɗo ŋeeño international sehel mun guiɗo mun on woni Bakary Hamad Farana Bambaado tinaaɗo koolaaɗo Afrique Europe Asie si en gimmima e golle Bakary Hamad Farana ɗo noddi ko Amadou Bra Ba e Mamadou Diallo e Amadou ɗon woni Amadou Kone e Samba ɗon woni Samba Sonko Cisé ɓe ko sehlaaɓe Bakary Aliou Dialalo ba dono Seydina Aliou wallahi joni noon en garti e bandiraɓe makko rewɓe wondude e worɓe mumen tawa en jejjitaniɓe eyi ɓe beltinorama e banda he hakkunde am e Bakary Aliou Dialalo ba waɗi mana mi Moussa Bambaado mbeɗo yiɗi nuldami carte d'identité ma mi nuldama coggu faade ndesan nde jaami ha mbo yiɗmi jahaɗo wiyete verse iñoɗo ha Allah hollimmi ɗo wiyete verse iño kollum ɓe ko nuldami e der téléphone am tubako yeyta gorode nde jottimum e verse iño ɓe ƴeewi ɓe tappi ɓe mbimi addu dantide dokku mumen barwal barodi a waɗi komin kaala ga aduna ndesan nde ɓe limi ujunaaje ɗe eɓe konta eɓe konta eɓe konta ha ŋaal ɗumi tawan mbimmi sikku o ko maallude oy mi Bambaado nda mbimi ɗum ɗo fof oy mi eyyi ko ɗum winndi e ko woni e téléphone ma hey ko
ɗum noon woni sababu oɗo banda hakkude amen e Bakary Aliou Dialaɗo. Sa min mbiri min kala tan woɓɓe mbiyama e ko woni ko ɓe geñɓe mbawi mantude wala a waɗi golle. Joni noon garten e bandira makko rewɓe wondude e worɓe mumen hono harkatu Aliou Dialaɗo Ba wondude e joom galle makko on woni Alhaji Alhaji Buna Sow. Garen e duuɗe jaaƴe Aliou Dialaɗo wondude e joom galle makko on woni Tidia Gueɗa Dialaɗo Ba. Tidia Gueɗa Dialaɗo Ba, a salminama. Garen e golle Kumba Aliou Dialaɗo Ba wondude e joom galle makko noddirteɗo Thiékéje Ba e penda Aliou Dialaɗo Ba wondude e joom galle makko on woni Galo Galo Sana Dialaɗo Ba. Sen gimmima ɗon garan e bandiraɓe Bakary Aliou Dialaɗo Ba bandiraɓe makko worɓe wondude e rewɓe mumen hono Paté Aliou Dialaɗo Ba o resi ko Hadja Demba e Adama Sow jambarawɓe fulɓe kelenganaɗo fulɓe siwona ɗum en noddiɗo ko Ibrahima Aliou Dialaɗo Ba resi ko Dienaba Ba e Jariatou Sow. Joni noon en gari e hoddiɓe Bakary Aliou Dialaɗo Ba e nder Sare Demba Wulli Wesnde ɗo noddi ko Ali Kemo Sow e Oumarou Ali Sow e Beddi Yero Diallo. Mawɗo Kantara Bari e Hadji Kemo Sow e Bilali Dawda Ba Allahu Akbar. Min Moussa Bambaro mbeɗe jagguiɗo e daade Kolli Erde mi ruttima mi waɗi daade gambaruji yaadi ndinde rewde ɓoggol ñonko mari daw ko weɓani. Sen gari e golle Bilali Dawda Ba ɗo noddi ko Samba Ali Sow e Kemo Ali Sow. Joni noon garan e musidɓe Bakary Aliou Dialaɗo garan e koto mon on woni Maggel Bakary Aliou Dialaɗo Ba on ko koto makko e Mansoura Alhaji Yero Ba on ko baɗa makko e Moutar on woni Moktar Alhaji Buna Sow baɗa makko Marie en gari e golle woppa Mansa Sow denɗa makko ndesan hori jam ɗo noddi ko galle Mamadou Ba baɗa makko Souleyman Hammadi Dialaɗo Ba ɓiɗɗo mum ɓiɗɗo koto mum e Amadou Ndiri Dialaɗo Ba ɓiɗɗo miñam mum e Alhaji Hoggo Sow on
ko miñiragel mon garan e gela non gela fata so gela fata so salminam do noddi ko hammadu wononi hammadu belel so e habib wononi habibu bicce jallo e desan to mi ko mbokkudo lawol fegoto jullaade habibu bicce jalaalo ba e juunu wononi juunu ceekeje ba ɗon ko baɗa mum en gari e golle kuyate galo ba baɗa mum ndesan ha hande gartande ɓiɓɓe mum hono huley on woni huley hammadi jalalo ba safiyatu usman jalalo ba e maymuna haruna dem ko baɗa mum ɗo noddi ko sehel am yiɗo am jinnaɗo am on woni abdoulaye ka jooɗi e nder mburo ɗoɗo wiyete sali portugal ɗo noddi ko lamin yiɗo am jeeɗo wiyete sintian sak min calminiɓe e nder bandake calmini hen ko mawɗo kande e hammel kande e dikori so e sadio diallo e ibu e saydou kande noon e nder sintian sako wallayi wonno adna wuurde bona mayde bona hoko ɓuuri bonde si wona wasde ñalowmaji nam Allah akbar Alim gagnado ba baba adani ko wada barki adani mole danda adani suro be lanyum adani nyawlu be moneji woni gorko pullo noddirteɗo Bakary Aliou jalalo ba on ko dono seydna Aliou ononi Aliou gagnaɗo ba e daɗo demba baye so ndesan o resanimi ko ansata mansata so e harkata monde sane ha hande gartane ɓiɓɓe ɓe on woni harkata Bakary Aliou jalalo e Moussa Bakary Aliou jalalo e seydna Aliou wallahi.
Bokar Hamadun Farana. Wallahi, yewtan morso goɗɗo.